Ñalnde Mawnde, 13 korse, hitaande 2025, caggal jibineede Annabi Iisaa mo jam e kisal ngoni e mum o, ina hawri e aljuma 16 taaske, hitaande 1446 fergo, ñalnde malaande e men, kettoɗen Law Goori Fulfulde TV. Miin woni Pulaar, nganndeede e wuurnatami ko onon sagataaɓam, sinkatami, yooɗnatami ko onon alɗuɓe e annduɓe leñolam. Nguurnommi, ñamminommi haa mi haara, ñaantommi haa mi yooɗa. Goonga tigi hannde e winndere hee ko mi keptinaaɗo. Kono mbeɗa yiɗi ko ɓuri ɗuum. Miin ne mbiɗa yiɗi anndude ɓiɓɓam. Kala ganndal mbeɗa hattani roondaade. Son mballii kam, kala ɗemngal mbeɗa waawi dattaade. To njaaratmi ɗo hannde, ko onon nguurnatami. Ko onon nawatami ɗo potmi yottaade. Mi wonana on caali mawki, cakkoɗon e ɓuuɓram. Ko e sawtowol Oolel Pinal mo Wenndiŋ Mali Booli, Arɗo Jah mo Winnde Ñiibi, Weleende Jallo mo Luggere Pooli Boɗeeji, Koolaaɗo Jah mo Ceelaaw e Yurmeende Kan mo Lycée mo Gorgol. Law Goori Fulfulde TV wii en, neɗɗo wota haal kala ko anndi, kono yo anndu kala ko haalata. Yo jam ñallu saro e adunaaru ndu kala.